en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wotete o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so buuɗalirmede feri feeñe windere feeñjey ɓantake bindaɗo ñande mobare 12 mboy hitande 2019 ɓatake men hande faati koye carika rendo men ha tenti to banggue ɓesguji men nde tawno kamɓe goni lomto janggo en neɗɗo noon sa yiɗi lomtindemo janggo e gurdam ma alay saago moƴƴinamo beele janggo o wawa darade e felo ma beele o wawa ɓurtadema darde e golle ma so tawi noon wonti aɗa yiɗi dañde lomto aɗa muɓɓi guite aɗa yi lomto one oñi aɗa welti hen aɗa sali wadde lomto e mbaadi ndi omo fota lomtoradema janggo beele o ɓuurma darde sa renaki sa yalti aduna o watta yimtadema omo haala ayi nde tawno ha joni an jaaɗo o ɓuurimo saabu o ronti wonde lomto alay saago noon heblo waɗa heblo lomto heblo ngo noon ko neeti nde tawno needi so ŋakki fo ŋakki needi so dañama fof dañama hande o noon e nder gendi leydi Sénégal ha Taccikeri Mauritanie Mali Gambie Guinée kono ne kadi ha e Guinéji ɗi kala ha e nokkuji diaspora kalɗo mbawɗen wonde eɗen jogui caɗele to banggue nehgol ha ganduɗa mawɗo e suka kala hande jootima e danki gooti ndendi konngol gotol ala koɓe donki haaldude ala koɓe donki waddude ala koɓe donki jaldude ko fati e banggue kene ŋakkina neɗɗo wonde ne hiiɗo ɗum noon musidɓe tedduɓe firti ko ɓayti woni enen ken ñemba en e pele mamiraɓe men e pele jinnaɓe men tinnoɗen gonen nehoɓe beele ɓen neheteɓe ɓe janggone so mawni gona nehoɓe saabu so tawi neɗɗo wiyama ka bonɗo neeti jinnaɓe makko jennama saabu neɗɗo so tawi ko bonɗo neeti hol neheɗomo ha nedi ndi boni ko on yenna ɗum noon goto men kala ene foti salade yennede woni salade nde noon ko jabde nehede oɗo ɓiɗɗo jogorɗo janggo mawnude ha wawa nehede ha tenti noon e fannu mo jiɗɗon nayorade o hol fannu mo jiɗɗon nayorade eɗen mbaɗa ɓeeto eɗen jurno rendoji ɗi galleji ɗi eɗen jurno pottite ɗe kono ko ɓurɗen teskade hen hande sa limi sukaɓe 100 hen 99 ko biftotoɓe ko ƴettoɓe te eɗen gandi hanki so tawi eɗen ɗanno holko jinna amen ke wasiyaden ko adi pop jaggu jungo ma woto wujju woto won gujjowo nde tawno gujjo ala ga ala to kono hande guyka e nder rendo men ko ɗum ñaƴirte ko ɗum farnorte ha ganduɗa cukalel wujja ɓiyum wona yeeso wiye jamais ɓiyam wujjani ten tawaɗa yenana ɓiye ko jogui ko wujju ɗum noon firti ko an nehimo ndi neeti teni kadi koye ndin wo mawnata teni kadi janggo ko an waddorto haade makko lebtoyde goɗɗo nde tawno gujjo waɗaka barke musidɓe tedduɓe nde tawno a moftaɗo hunde maɗa ene wawi wartema taw fiyanima laaɓi taw fellanima a moftat gueɗal maɗa ha ñande cohluɗa nde
ndirana nokku o tan ngara mbaɗa paaf tawa ala ɗon sa renaki tan a yanat crise cardiaque sa renaki tan a yanat nde tawno won coosoho gooto meeɗi moftude nifga ñebbe ay omo fiɓi wadde kode ñebbe kono o fiɓi ko wadde ɗum sadak ñalawma tel won wiyaɓe ko ñebbe cakira kono min kam mi yiɗon nde saaha o yonti o ari tan o yaɓani ɗon o tawi nawama o yani wona ko hôpital toon firtoye guite ɗum noon firti tan musidɓe tedduɓe kala ka rokkani neɗɗo so ƴettinima ene wawi wardema nde tawno ko hen ɓerdema e haqqille ma woni saaha o yontata mbaɗa paaf ngara mbasa tawɗon ne wawi taw ko desdal ne wawi taw kadi an hoore maɗa ko ɗum wonno fababuyma hande jomari nawi foti nawi ko ɓiye foti nawi ko ɓi goɗɗo foti nawde ko goɗɗo foti wonde ko koɗo foti nawde ko goɗɗo hay goto hen ganda kono noon musidɓe tedduɓe gaare duttinen sukaɓe e neeti holno mbatten ko ni sa jibini ɓiye jab haaldude e mum tindan ɗum yeru rokku ɗum jangan ɗum qur'ana haalan ɗum suratu luqman no waddino e ɓiyum nde tawno qur'anil karim ari ko nehde pittali men wona fettade nde ari ko nehde pittali ɗi beele mbawen fewde nde tawno woni hen ko konguɗi ko haala ka makanane kanata koye noppi kanane haala ka yadata e ƴeggede ka yadata koye newuya yimɓe kaalne paama nana ganda ko Allah haali ko beele enen mbawen wasiya ɗum ɓiɓɓe men ko ɗum woni diine l'islam nde tawno annabi sallallahu alayhi wa sallam woni ko wasori pop ko neeti wona jawdi wona jondam wona njuulu wona goɗɗum wona korka wona haydara wona wawde haalde wona yodde mooso wona yaltude lasli moƴƴo wona babam ko kaari wona nenam ko kaari wona jeyami ko wuuro kaari wona komi hinde kaari non ɗum ko kecce puyɗe ko neeti neɗɗo foti farnorade ko neeti min ay Allah moƴƴini nedam nenam e babam ne hikam neeti moƴƴiri mboɗo welti hen alhamdulillah neɗɗo ko ɗo foti darade kono min jettetemi ko tel komi neɗɗo tel naggam o mbi tel hankkadi taw an hoore maɗa yenana ne haaki holko firtani haydara ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓattoɗen sukaɓeɓe kalden e sukaɓeɓe hade men wiide sukaɓe yo ɗofto jinnaɓe mumen yo jinnaɓe mbaɗ haqqe yo jinnaɓe mbaɗ hakke mumen no ene ɗoftore janggo nde tawno so tawi a moƴƴinani an jinnaɗo o ɗum ɗo henna moƴƴinani so tawi mawni moƴƴinantama nde tawno Allah subhanahu wa taala tottuma ko baggo mo ala haqille wima ya looy mum haqille ha wiya dak saabu cukalel so jibinama arema guel ala haqille ala haydara anda haydara ko an jinnaɗo mbiɗa ya loowe mum haqille ay loowe maggel haqille ko guel garguel tan guel futtinma guila guel larma aɗa jalda e maggel aɗa ñamda e maggel hay guel wattanande ko kalta ko ha mbatta nelde guel ay guel yaha guel arta foode ko an lowata e maggel haqille baboyam argayi nenoyam argayi ya galle kaari en kono sa yettima tinno sa tawi ɗon yimɓe woto haal walla dicco ha ɓattoɗa nene ma kaari walla bamma kaari walla mawne kaari walla kawma kaari ñumoɗa e nofuru makko mbiyam min wi ni e ni aya loowe haqqille he ayi haqqille a loowema ko haqqille saabu so yeehi o yettima o ɓortat paɗe o salminaɓe o dicco o ɓatto nofuru oɗon o haalda seesa wonɓe ɗon mbiyo jibini o ko kaari woho kaari ne hiɓiyum kaari de ne hiɓiyum ko ni wayi nde tawno enen pop eɗen gandi ɗo ndewna ɗen holko saabi en ndewnata ɗon ɓiɓɓe men te wona kanŋe jibinɗen wona haalis jibinɗen ko yimɓe no men ni ko yimɓe no men ni jibinɗen suwaɗa aɗa jogui jawdi suwaɗa ala jawdi pop ko neɗɗo tan jibinɗa neɗɗo o noon ko neɗɗo tan o wawa diwde neɗɗo o wawa diwde wonde gorko o wawa diwde wonde debbo ɗum noon nehmo needi moƴƴiri bassiyoɗamo toujours ɗo woni cukalel ɗo saɗa yahata e guiƴe en son jeehe yangueji son jeehe ziyaruji son jeehe ɓaare son jeehe musical uji son jeehe lambaji son jeehe cérémonie ji son jaade guiƴonen son jeehi galle kaari en kalɗo mbawɗon yaade son jii téléphone woto meme woto biftoɗe woto pene son nawani mbiye won nawani so onon nawi kadi mbiye ko onon nawi so kaari nawi mbiye ko kaari nawi saabu en jeeyi hande ɗiyo téléphone ngaji ɗi gaddi fitinaji mawɗi e nder rendoji meɗen sukaɓe ko biftotoɓe
sa joƴƴini hay soko nder suudu maɗa jomum ari bafe tawi téléphone ne sona so tawi huñiridu yiyani hay goto tan ƴettat waɗa e poche mum yaaha ɗum noon musidɓe tedduɓe firti ko enne hani sukaɓe men nehde suka noon ko guila e nofuru en guite en hunuko en koyngal en jungo en nde tawno hanki ɓiye so yi galle kaari en ñaami arti holko saabi ñamɗa galle kaari en piyeɗa wona a fiyaka a firaka wonde a ñaami galle kaari en ala mbete galle mon ala ñamde so tawi a yeehi ha waktu tel artu sa artani ka piyeteɗo walla kulɓinɗa gandinɗa koyngal ma wonde foti hadde jungo ma wonde foti hadde yitere ma wonde foti hadde ɗemgal ma hanki sa joddi mawɓe wonde foti hadde wona a wiyaka ya haal kono ala ko watta raytude kaala ɗon goɗɗum ha ɓoye mawɓe mbatta jalde cikka ko kalta kone woodi a ulluɗa e wuuro mbatta bonnude ɗum noon firti musidɓe tedduɓe ko tinnoɗen ko gaddaten aduna ko ne hen cukalel gotel so ngel boni wuuro way kono bombo ni oɗon gandi Fukushima ko arno leydi Japon e anda Chine nde fetti oɗon gandi no foti wari yimɓe ko noon suka bonɗo waye wuuro suka bonɗo so jibinama e wuuro raɓat sukaɓe wuuro waɗat pelle ene yaada ɓe ene simmina ɓe ene wujjina ɓe ene wakla haqqillaji ɓe ha wuuro wonta posone ɗum woni hankkadi min cukalel dewel so weeyi waɗe viol so tawi hunde weeyi wujje galle mon ne wujje taw fewja ko e nder galle mon galle koddiɗo ma ne wujje taw fewja ko e nder galle ma an hoore maɗa ɓe gujjuma ɓe mbarma taw ko kamɓe pewji ɗon ɓiye kañum yaha wayno kañum wona hen ni wonno jawɗi hande kume e galle pinon suɓe bason taw ɗon tawn wujjama yeehi bolel muɗum kanŋeji hay goto susama moftude téléphone haala mum haalaka hay paɗe ɓe gujjat ɓe nawa kilotaji simisaji ala fof koɓe ɗacci ɗum noon firti ko enne hani ɓiɓɓe men musidɓe tedduɓe gaare tinnoɗen ne hen ɓiɓɓe men e mbadi peewal ne hen ɓiɓɓe men e pulagu men ne hen ɓiɓɓe men e gacce men ɗe noon ko gacce guyka oto wiyede kaari ɓiyum ko gujjo kaari kay baɗum ko gujjo kaari kay kawmum ko gujjo kaari denɗum ko gujjo kala ko joƴƴina kaari wujjat kaari kay jeeya jungo mum jeeya ɗemgal mum jeeya koyngal mum ay jeeya haynofuru mum ɗo nani haala foof ay waɗa ni hen wonay wujjude ene heppane fenoya taw anda ko haala kono woori wona neeti one haaki ɗemgal ma ngal wona ko jiiɗa fof jaaha pucc kaala ala wona neeti ɗemgal nehete nofuru nehete yitere nehete wonko a fotani laarde wonko laarata ganda ɗum ene nefni a fotani laarde ɗum nefa laarde ɗum ay ganca laarde ɗum wona yitere ma nde nehi ɗum ko noonne kadi jungo ma ngo ha tenti jungo musidɓe tedduɓe nde tawno hande heewi sertuɓe serdiɓe ko ɗemɗe mbiya kaari hunde kaari nanta ceerton memana kaari hunde kaari jagguma walla tumma ceerton jahana kaari koyngal bongal kaari tina ceerton ay nanana kaari ñoore ngara kaala taw laaɓani tena anda o ene laaɓi ceerton firti noon musidɓe tedduɓe kala kene serde yimɓe ndento Allah haaɗi en ɗum hande haaɗi en janggo so Allah haaɗi en nanti moƴƴani sikki moƴƴani guyka moƴƴani ay ñoore moƴƴani ko ha peewen nde tawno nde celɗen ɗum nde enen kala ceertuɗen ɓernde ma sikkito ɓerdam sikkito elle won ko mbimami elle won ko mbanmami elle won ko nantanɗami elle won ko jahanmami elle won ko ƴettanmami elle won ko kaalamami elle won ko laaranmami ko gonga kay won ko lardatami ndeke firti ko musidɓe tedduɓe en peewani so en peewani noon en kaalat so en kaali beele mbayloɗen nguɗo ɓesgu arongu ngu needi mum on coynaki mi soynaki hay goto men yiyani needi sukaɓeɓe mbiɗen hanti hankadi ni ko muulo ko goto ko ni aduna wayi wonan aduna wayi eɗen jiiya kay ko wayno jifuji nehaɓe eɗen jiiya ko wayno hoddiɓe e woɗɓe eɗen gara woni galleji jiiya sukaɓe nehaɓe ha mawna taw ko nehiɓe hande wiide deede ala ngara e galle tawa deede ala seeɗa ne limo ene limo mboɗo yetti Allah noon wuuramen ɗo ne waɗi galle goto nan ɗon gallamen goto nan ɗon wona e nder gallamen de gallamen goto nan ɗon kono galle hoddiɓe amen kono ko gallamen saabu komin baaba goto ɗon ha hande bahe naheji nan ɗon nanta ko deede ha yetti cukalel jibinagel joni mboɗo faranoro oɗon galle mboɗo weltini ɗum ko deedam hande noon deediraɗo ala ɗo garɗa fof ko kaari Abdoullahi nam gasi miñiraguel ɓen ko salima Ablaye gullani nam needi gasi hay goto sowata goɗɗo hay gorgolaɓe sowata natti sowede babiraɓe sowata natti sowede giƴiraɓe mawniraɓe hanti hankadi ni foof koko ulƴodiri ndeke so tawi noon
en gitti en coomti ndiɗo coomdi wonnon ɗon ndi en coomti geɗe men ha laaɓi en natti wonde mbadi pewal musidɓe tedduɓe. eɗen goni ha joni e ɓatake men buuɗal yurmede nde tawno buuɗal yurmede so feeri feeñe windere feñjata koye ɓatake cariɗo ɓatake men carika hande noon en basima bandiraɓe yoɓe tenno yoɓe tinno sukaɓe nehe cukalel yo nehe ɓattoɗen sukaɓe so sukaɓen lelo jamma ɓattoɗen ɓe tindiɗen ɓe jewtanen ɓe haade mabɓe ɗanade so tawi ɓe jahani janggoyde Allah walli en jahani golle ɓattuɗen sukaɓe jewtiden e mabɓe gusten téléphone aji ɗi gusten whatsapp uji ɗi gusten facebook aji ɗi sukaɓe nana gudde cuuɗi ne jogui téléphone aji mumen ne jogui téléji mumen ne jogui internet mumen aɓe jokkodiri e aduna yoga hen ko ɗon jiɗata rewɓe no mumen ni naatay ɗen pelle ɓi jippo wima mi yeehi magasin mi ara taw koko nottuji nden fedde waɗa gueɗe ɗe hanani ha jenanɗa ɓiye fewani heddo aɗa daro taw ka moɓɓunoɗo guite guila mudde suudo saabu hande sa woni suudu a uddima aɗa jogui téléphone ma aɗa jogui internet ma kala ko jiɗɗa e aduna he a heɓat ɗon ɗo gonɗa ɗo firti ƴeewon cukalel dongnogel tonto leydi kowet jeeyngel Arabie Saoudite suka debbo nde o yeehi ha toon to Thaïlande eɗen gandi wonati koye hôtel o uddi toon hoore makko nde police e ngari yidde jaggudemo ngam nawtudemo ko ɗon ɗen wonate Facebook makko o waɗi publié ha aduna o kala tini ko ɗum woni ko faabimo ndeke eɗen gandi hande neɗɗo wawi wonde suudu mum lelo jokkodira aduna o foof so tawi ko gorko ɓiye nan ɗon yalta yaaha woode ko fewni arta joni joni taw o jokkodiri koye pelle goɗɗe gonɗe ɓoggi tawana anda ndeke firti neɗɗo yo hiñ ɓiyum yurno ɓiyum andu ɓiye andu ko ɓiye wawi wadde andu ko ɓiye wawa wadde won ko ɓiye waɗata tan aɗa andi o omo wawi wadde ko ɓuuri ɗum won ko ɓiye wiya waɗi aɗa andi omo wawi wadde ko ɓuuri ɗum bonde won ko ɓiye wiya waɗi aɗa andi o wawa wadde ɗum neɗɗo fof yo andu capacité ɓiyum saabu sa nehi ɓiye won ko wiyete ɓiye waɗi aɗa yenana o waɗani sa nehani ɓiye won ko wiyete ɓiye waɗi aɗa andi o waɗi ko ɓuuri ɗum aɗa yenana o waɗi ko ɓuuri ɗum a nehani ɓiye a anda ɗo ñalata a anda ɗo walata guila woni cukalel ñande kala yimɓe gullito o fi kaari o heeli hoore kaari ay wujjiɗo o waɗini o so wiyama waɗi ɗum ɗo hena suusa yeddude kono oɗo mo neheɗa e mbadi pewal aɗa andi suusa wadde ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum tene meeɗa wadde ɗum so wiyama ɓiye waɗi ɗum guila e école ha e jeere ha e galle ha e guiƴiraɓe aɗa suusi yeddude ɗum firti noon neɗɗo yeddirta hunde koye andude hoore mum ganda ko mbaɗɗa e neɗɗo ma o cukalel ne hirtaki gulali kaari naam ar gaayi aɗa luuka e galle oɗon luukodira e galle cukalel arta joni joni mbiya ɗum an fi kaari cukalel mi fiyani heddo cukalel luuka aɗa luuka wona ɗum woni needi anodde cukalel ara jooɗo sara ma so ngel jooɗima sara maɗa mbiyamo kaari ko an fi kaari o wima eyi walla ala kaaldon so ɓooyi o haala ma no yaari paama tawa luukani o luukani kono ɗo naati galle tan luuka mbiyamo an hey tan kanko ɗum wima hey hankkadi cokkodiron konnguɗi ha ɓooya hankkadi ni hare naata hakkude moɗon taw wona hono noon foti yaarude ɗon sa renaki ɓiye ne wawi hay wardema firti noon musidɓe tedduɓe ko gaare ballodiren ndenen ƴiƴemeji men ndenen pittali men ganden enen ɓe en jibini kono woni faaro jibinde ko needi jibinde fo e sattude nehde ɓuuri sattude ñamminde noon wona ɗum woni nehde saabu enen poof en jeehi eɗen cooda maaro nebam kirmasi kafe mburu eɗen ñammina cikkaten ko ɗum woni needi kono ala needi ko bangue needi ko haala needi ko douceur needi ko fottude suko e mum soit ko suka debbo e gorko kalda e mabɓe newodira e mabɓe ɓe janguma ɓe janga jikkuma ɓe mawnitayma ɓe peewa wiye kaari lomtima nene mum walla kaari lomtima bamum walla kaari ɓuuri bamum walla kaari ɓuuri yumum wona to banggue gandal wona to banggue jawdi neɗɗo ɓurdata bamum to banggue jawdi walla banggue gandal neɗɗo ɓurdata jinnama koto banggue needi ɓeɗo hen ƴeew jinnama koɓe mbayi newade ni ƴeewa kanko wari o ɓurtiɓe newade nehade ƴeewa jinnama koɓe mbayi newade nehade kanko wari woni bonɗo ɓe nehanimo deke meeɗa moƴƴude koɓe bonɓe wonkoɓe cuuɗe e nder mabɓe ɓe peññinano ko ɗum ɓiɗɗo feññini ɗum noon suka yo nehe gila ne famɗi sa andi a ronkani ha ronkani nawan laamu fa to police saabu en jiiɗo rowani
legal medina babiraɗo gonde o ronkan ɓiiko wayti ɗum o nayi ɗum police jaggimo uddimo toon lebtimo toon ha wattimo kiisa dadiyanke o feewi joni holmo nafara ko hoore makko wona jinnaɓe nafara so heeɓi jobdi makko o waɗata koye poos o luwa suudu makko o resa debbo makko o wuura gurdam makko o dañi meccal makko ndeke musidɓe tedduɓe tinnoɗen e koye men no moƴƴi allah subhanahu wa taala walla en so ɓatake buɗal men feeri feeñe windere feñje ɓatake bindade carika ñanemo baare ɓatake men hande fatune koynedi suka kono kadi ne har suka ko mawɗo nde tawno mawɗo ñembata suka minen mbar ko mawɗo ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe